Jan jarama jarama on to. Honto maaro an ko? Maaro an ko? Maaro an ko, mi ɗaɓɓiti ko han mi ronki, mi yiyaani maaro an ko. Hila wanno kilo 2 maaro nder. Mi ɗaɓɓiti ko han mi ronki, honto? Eyi, ki miɗo no waawi mo caama. Edi ka, mi ɗaɓɓiti an de. Honto ko woni ɗon? Eyi, mi ƴettani. Kono ɗum ɗo woni? O ɗaɓɓiti ƴetta fof ni. Nden ka fof mi ɗaɓɓiti mi yiyaani maaro ko. Hannde si ko maaro yiitaaka haa e ñaamete alaa ɗum. Haa e ñaamo ñaamo haa e ɗum ɗon alaa ɗum. Julde! Nene. Julde! Na. Nani ko ɗo maaro? Wonde mi an chambre on dara hoɓɓe so yeebi ka. A ɓura anndugol. Ena, mi kono waɗi. Hey, hala ko toon na? Mi anndaa on ɗo ya. Ɗaɓɓitoy mo, naa yo suwala ɓaawo ɗum ɗaɓɓitoy. Ko ɗo waawo ɗum. Mi wi'i daro ɗo, daro ɗo, ko ɗo waawo ɗum. E yaltu yo fottude am ka. Hey, ayi, ayi. Fottude am, mi kundude am ka. Min mi yaari. Ko waɗi ni? Ko waɗi? Ko ɗum ka? Hey, ka. Ko waɗi? Hey, ko waɗa waɗde umure? Bon, maaro. Mi yaari. Maaro an ko. Mi yaari. Ko yalte maaro ko yalta. Kilo 2 maaro defte kon hannde mi yiitaani. Ko suude. Awa jooni ɗaɓɓite, ɗaɓɓite, ɓay min ko ɓe bunɗo. On to joɗɗini ɗon ko? Ko ko nde. Asa fus no waga wujjeede ɗo. Nde suudu de. Fus no waga wujjeede ɗo. Parce que mi an fuɗɗi. Dande mi woni ma. Una ko joni ba mi suwa. Ko chambre so yi ko chambre. Mi taw sam men ko wonde de ko. Ɗaɓɓite men maaro ko. Ɗaɓɓite maaro ko. Nene. O ƴettuno maaro nder ko, ko accu toon ko ya wucca fii o wujji ma hannde. Si mi fani ka jooni banko. Si mi fani ka jooni banko. Min si mi fani ka jooni banko. Si mi fani ka banko. A hecce ya. Min kum, min mi on jakko nani kum. Nene, arrête. Ah, aro. Ɓe wonani. Ɓe ma fiya wona. Ko gawde mi ga. Est-ce que on yeggitaani na ɗum ɗon chambre? Ɗum ɗon. Jaka o ko ngoyi. Na mille na ko honno maɗa? E a ti wittire ko ɗo ɓe. A wittire ma ngena ko dara de ko tagara ko ɓe ɗo ko anda. An tigi de na ko dare. Ko ngai matem yo. Nene, est-ce que on yeggitaani na ɗum? Min. Nene yo may yiti ko may sa. Yo tan kala ɗum ngara. Ko laabi jeeɗiɗi e nayi. Gila a ko laabi jeeɗiɗi e nayi mi suudu ma. An tigi a wula min ay ma ko wonde suudu. Yo, mi faami. Are ɗo won. Ukkindaani ɓiɓɓe am ɓe. Ɓay tun Allah walli janngo ko luumo. A décidi ɓay taw on perdi golle mum ɗen. A perdinayɗa. Yo, ɓay tun no anndi. Mi ittii mo woni ma ko saare. Mi attii mo ɗo. A décidi. Ko mettanɗaa mo kon ɗum, ko wonaa mettude. Eyo, a hewti. A hewti, a anndaano, a anndaa ñaamo, a watti wujjude. Min ko leydi. Nene, ko woni escroc ngo? Ko leydi. Nene, ko woni naako jirnu? E hoore ɗum woni ɗawnu ko makko sotta ko hinna e bese alcool min. Julde. O hukka ko e ɓe. Mi yalti. Yo nane o jimaaro ko. On non hukkanduɗaa hinna. Ina o ari ɗo. A yii lan ko suudu makko. Gila ñande o ari naatɗen ɗo yaltu, a yiiti lan nder toon. Nene. Mimi daga wujje, Jalika. Mimi wujjaako ko leydi hanki min yii ko. Amin Allah waɗi. Jalika. Hey. Hey, on bona ta fona pe. Kono imam ne. Wujjaali maaro, maaro. Kono tuɗa ko ɗo maaro. Ko leydi hanki min yii ko. Andi menen men ɓe wattaro gujjo. A yaltene ɗo. Est-ce que a faami? O yafa. Jalika. Mais ya falama, a wujja kadi goɗɗo ɗo manen problème. Jalika. Mbiɗa yafa ɓe. Accu, accu. Kono min kira mi jomba. Ko nder ɗon woni. Anndi ɓe ɓiɓɓe am fof ko nder ɗo heɓa. Ah, ouais. Haa hannde, haa hannde. Yo gaal espérance. Mi wii ko yimɓe fay ko futa ko jemmaare, uma piiji gonɗa ko ɓe, ɓe waɗaani. Ɓe hay kaaka. Yawa mbu jaɗan. Min ɓay so wiyaani maaro ko. Si ko nder suudu ko yaltuno. Min ne ko mi yikkiti. Kono jali kala ƴettu ko maaro hakkunde ma aldefte ko mi naati mi suudu ma. Sere, hako ko. Billahi ko bonki o woni wonde nani. Jali ko. Hakkunde Allah ko bonki. Jaka ko jo. Billahi na mi mu e. Jali kala ko na ngi ko. E jali hakkunde ma am. Ɗo fewta accu ɗum ɗo. So taw ko fawo. Julde billahi min na. Fewte ɗo woni. Na fikiru ɗum. Ko. Ɓen so. Accu ɓe ƴewta ɓe, accu ɓe ƴewta, ƴewte. Minen min ko sina min gonta ko solo ko wara o, o, o. Oye, accu ɓe ƴewta, kamɓe duwa ƴewta, kamɓe nene goto ɓe ƴew. Ɗum jodura. Oye, kamɓe kamɓe. Mi anndaa e ko honaade ko, ko leydi hanki mi ko ɗo jo. Ah. Ɓoyɗa oɗo hay ɗo. Ko honto kadi wonɗa yaade? An ko honto wonɗa yaade an kadi? Anndaa ka laawol fottude. Jenki maa ɗo. Waɗu leere ma. Jooni ko faalamaano yewtude ko. Ko mi téléphone ta ka ko mi monte, si mi watta leere am. Si beeki mano ginna min lam boni. Jentoran ɗo. Ɓuɗu tun feeru gite ma ɗen darama. Anndi ko tan koɗo waɗde ko gaylam mettude. Anndi min no mettude. Anndi min ni weltaaki. Ko tan no e magol défense contre ɓeyngu, kanko o inna kanko on défense ɓeyngu makko contre nena. Si ko ta calme maaya menen ɗum. O karto ɗo ñande ga fira mo kentore. Anon ko a sorti a poori kinal ma a inna e Bella Diaby. Ko nangu ma? A gayni? Mi gaynaaki. Ko wonɗa ɗo ni ta a yurmay lam. An hay kirɗugol lam ɗi a yurmay lam. Ɓiɗɗa. Eyo, woni kirɗamo lam ɗi. Ay ko wonɗa e waɗde ɗo ni ni. Ñande hakke ɗum arte ma billahi a tallo. Nde ñalla wuli a ruuyay goy si hakke ɗum nangi. Firin gantare ni a wiɗe ha. Ñande ɗi hakkeji arte. O anda yewtude ɗon samuro. An a yahay ɗo. An a yahay ɗo. Min hay fof si mi yiyaani. Na kanko joomum ko ɓeyngu makko ka. Si tawi ko wonno mo waɗde ko, ko wonno waɗde ko ɓeyngu makko, alaa mo welde. O noddata ɓeyngu makko, o conseillé ɓeyngu makko. O yewta ɓeyngu makko ko nafata makko. Na ɗum o watta. Hi? Ɓa an nene mi anndaa ko honno woni, ko honno wonɗon e soomude, honno wonɗon e soomude fiinooji mo. Parce que onon ɗiɗo, mi anndaa sino on naadaali ñande yaaki. An nun, an tigiri, an. Sa anndu mi lankindirde jooni, tawa yiɗu nena natten neega. Mi yiɗa suka. Mani woni jooni. Min feƴƴina, mi wona ɗin saare. Artuɗen ɗo, min mi Ko ɗon feetuno. Ko yumina ka saare artuɗa Fuuta ɗo feetu. Heɓuɗa no feeɗira ay reedu. Ay jooni mi waɗa hay ɗum ɗo ko wiyetee kon bac. Ay jooni mi waɗa ɗum ɗo ka. Awa dara ko bac jala wa. Ɓay lan andi awa. Awa min sa hokkike yan ni ni, mi hollete ko min mi yii saare, mi yii piiji ɗin to mi arti. Fula wa. Ko taw ko mi ɓayna ware. Heɓa fure haala. Nena wulla ɓe ñalla wulde ɓe wara wutte. Yee! Koto. Koto. Ñande agal ma ngal langi ɓe ɓen kottan so ukki ɗum ñaam. Awa. Awa sa woldera mem Allah. Na figiru ndu. Gasi, koto. Iɗa ɗowta, iɗa ɗowta wujjuɓe. Accu noon mi haalda ma, mi won ma haalande ko an ko ɗum watta ha mi mono. Accu mi yeeto ma ko mi haalda ma haalande. Awa jooni muñño, alaaji ma alaa jooni, accu mi haalda ma. A jaɓay taw ka escroc ka. Mi jaɓi, mi jaɓi. Ka na figijo. Hin gasi. An e ɓen ko taw fon ko ñande ka. Min ɗum tigiri hin. So ñaami min bonna fii ma. Gasi. A wo no ko A faami noon jooni ko mi faala ma haalande. Sa woodi tun no gasa mi nanay. Ko to yo accu mi haalda ma, mi landa ma goɗɗum. An ñande jombuɗa. Ñande jombuɗa, a habbolan. Ko ɗum bonɗa haalande fii jombugol min? A jombata na a gorko? Min ni ma mi jombay. Ñande heɓuɗa kele aw, ɓay a jombata. E terminator, an jooni ka terminator. Ñande heɓuɗa kele. Sa addi kele ma ka suudu ka men ɗo. Nene yenni kele ma. Ma nene simbike kele ma, ma mi yenni kele ma. Mo adduɗa ka suudu. Wele, ɗum welete. Ɗa anndi ɓen ko tan no keli cerrondire ka. Ni miɗo anndi. Ɗa anndi ɗum ka. Ni la anndi ɗum. Aw, no gasa. Anno, hin, anno ɗum ɗon kay si mi waɗi ɗum ɗon ɗen kele ma welete. Ko haala ma fii kele ke. An annda ko woni kele? Min mi annda ɗum de. Awa ko njaatondirɗen. Gorko. Oui, oui. C'est fou. Oh non, ouais, non. Madame Doumbouya. Comment c'est? C'est comment? Tu vas bien? Ça va. Ça va, toi? Oui, ça va. Waaw. Son jaati kala? Alhamdulillah. Ɗo mi jaɓana ma sappo. Kanko we? Ça va, na? Amin. Waaw. Wonde? Oɗen ko suudu ga. Alors, c'est bon, na bisa to. Miɗo ɗo kam, miɗo ɗo Allah ɗon. T'inquiète. T'inquiète, je reste. Jooɗi nante pose de sappo. Ok, y a pas de problème. Ah, mais le village. Wow. C'est un truc. Mais o golli ɗo, hein. Il a travaillé. Ah, a neɓata toon. Awa, awa, kono sis ɗo ari ɗo jooni. Ceerno ɗum waɗana mo surprise. Awa, awa, ara neɓat. Hannde waalto, ta artuga de. Hombo. O aray ɗo jooni. Oh, hannde, no, madame on hannde ko fiya, min c'est bon. Non, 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 min e makko on kame. Ee, haaju am na hinnugol, a kiiti Allah. Mi jonnanaa mo wona. A wonto, c'est bon, e wi ɗum. Ça va? Oui, ça va. Tranquille. Mama mum. Ɓe jam ɓe waali. Jooni a wadda julle e joɗɗin ɗo haɓɓo. Jooni a waɗi. Voilà. Ɓata ɗaɓɓa ndiyam wulɗan nani ko ni looto. La fraîcheur. Trop même. Non, quand même, c'est naturel aussi, quoi. Ko henndu wuttayno ma ɗon ɗum, voilà ko nani. Kono surnom de personne là. E kadi sa ndaari usine fof, pollution ko waɗa ɗum fof, ko toon woni yaade. Et les véhicules qui sont là maintenant, les motos qui sont là. Merci. Ɗum fof engin. C'est que, voilà, ko ndiyam ko. Mais quand même ici, ça. Non, an no ɓay ɗa anndi na première fois ma. Ko wonanta à chaque fois. Ah, mi arrêté. Ndaare, continue faamude. Mais quand même, ta femme elle très bien acquis. Sérieux, billahi, elle m'avait tellement géré. Mais Bernard va qui dit à Wulta kadi. Il est gentil, hein. Il est vraiment gentil. Eyi, Allah jaaraama, ɓay kan kadi ɗum ɗo waɗi. Ouais, aray objectif c'est là. Anndi ko prévenir vaut mieux que guérir. Bien sûr. Toujours noon kadi ka wonno ɗen ka service mi wolante min. Mama wiya goɗɗo fewndo ko marɗa ɗon gollata sa haala ala. Effectivement. Ka e haray ko hewtini lan ɗo ko service on ñimmini lan yo mi ar yiide. Parce que min on, min en personne, min mi faalano ka arde tawata ko min arata hannde annonçana ma sufa ɗiɗo piiji. Min si mi lanndano ka service ton ɓe addayno goɗɗo goo hara naa min. Annonçana lan. Na ko anndi sago an enen ɗiɗo. Goonga ma ko inɗa ko na hannde na hanki woni hakkunde men hannde kadi. C'est fini. Donc ɗo haray service on ñimmini lan ga mi aru mi lanndo ma saabi suudu ndu. Saabi suudu o? Saabi suudu ka ɓe jonnu ma ka wonɗa Lambaji. Saabi suudu ka an? Lambaji ɗo ka ma. Ok. E en plus ordinateur Apple mo joytiɗa o. Aray meɗen faala. E la troisième des choses, haray il faut que tu dises réellement ko honno classirɗa dossier ji ɗin ka nder machine. E base de données mo wonnoɗa on gollirde ka service. Mot de passe ma on. E haray kadi e dossier ji ma classique ɗi nder ton. Wolana lan ko honno classirɗa ka nder base de données. E je vais aller maintenant droit au but. Sans te mentir, je suis vraiment désolé, navré quand même de me déplacer en ville ici pour t'annoncer ça. Et tu es vraiment viré de l'entreprise. Vraiment. Et je suis vraiment désolé. Quand même, j'ai tout fait, je me suis battu, j'ai tout expliqué. J'ai fait tout ce qu'il devrait faire, mais là, vraiment désolé. Il n'y a pas d'autre choix. Ainsi soit-il. Min déjà, je m'y attendais à cela parce que woni mi duuɓi yogaaɗi, je travaille avec cette entreprise. Oui. Donc si tawi bureau an waɗi pression e an, j'ai appelé le boss, mi haalni mo. Je me suis déplacé venir. Donc mi wawata yeddude konngol ne. Mais si mi annduno wa anndinaaɗo, ɗum kadi waɗirtaano ni. Y a pas de problème. Ordinateur on no ɗo. Les clés de la maison sont avec moi. E kadi ɗin dossier ji ɗi wonɗa hinde fof no classifié nder ton. Fof no nder ton. Sa naati jonnete code o, waɗu tun alpha, waɗa 1 2 3 4 2025. Alpha 1 2 3 4 2025. Haray lana. Donc ni, donc ɗum ɗo ko minnatama. Tigi courage quoi. C'est-à-dire, non, sache qu'aussi la vie ne se limite pas ici. Ouais. Tu vois? Piiju mbe no mari fuɗɗorde. No mari kan noon ka hattata mi sikki ka. Donc s'il te plaît, moi quand même je vais te conseiller de ne pas te décourager. Prends du courage, hooloɗa Allah quoi, ko heddi ko fof ko juuɗe makko woni. Seulement lui qui sait quoi faire, quand et comment faire, d'accord? Donc moi quand même je te conseille d'être courageux, d'accord? De plus. Et quand même, ni bon sur le money, si mi tente no change kadi wowlugol piiji kono toon, j'allais avoir des problèmes moi-même, tu vois. Donc pour tout ça, mi ndaari mi tawi mi évite. Tu comprends? Donc haray ko minnatama, ɓurtu wattan ko tiwiɗa courage. D'accord? S'il te plaît. Te décourage pas. C'est comme ça. Kori. Ko fii moƴƴi am wallahi nde. Mi nanaani. Woni en ɓerti golle makko ɗe. A hullo ya gaynanta. A gane. Hakkunde ma e Allah. Hakkunde ma e Allah. A wuuri seeɗa. A maane ko ma. Hakkunde ma e Allah. Ya dan ɗum haɓan ɗum wano. Ya wulla ɗo. Fiinugol hoore ma waɗi honɗum? Fii golle makko. Ya hersani hoore ma. He a hersani hoore ma dugulaade. A alaa wuurde. Fii a heɓu boobo. Ko wullugo fii gorko no yalti golle. Goonga ma non de. Mo bee ko nafa mum ka won ɗon, ko ɗum ɗon wullanta. Ɓay ɗum ya anndi, si mo gollude 100 francs e 50 heɓoto, ɗon mo etten ɗon, tamaɗi, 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 naɓa. Feere alaa wullay fii ɗum ɗon. Eyo, ani, ani. Ɓay tama jalaw ngacci. Ko ɓay tama jalaw ngacci. Ina yiɗi moodi hay so alaa. A yiɗaa? Si a yiɗunoo mo, ko ɓiɗɗo ka tottoɗaa heɓa. Jawdi si lanni, ɓiɗɗo ma si a heɓi on no waɗugol jawdi heɓa. Ko wonɗaa wondude? An a alaa wonde fii ɓiɗɗo. An a mara suno fii ɓiɗɗo. Ɓiɗɗo ko Allah hokkata. A waati mi haalna. Seɗe on mbiya wonde nder gal ɗo, ko ɓay mi jiiɗino. Ko ɓay mi heɓo. Hilan ɓurma annde ɓiɗɗo ko Allah hokkata, ɓay ko Allah hokkina ɓiɗɗo. Ko an o heɓa no taw woni yantaaɗo. Min lan ɓurma annde. Yo, ɓay jooni alaa ko metta. Ɓay jooni o alaa gollude. Ko si mo golli ɗo kala ko moy waɗa ɗum. Tak, waɗa ɗum. Tak. Ɓisa, naɓa ko mo. Ɓay ɗum acciti heɓa ɗum. A metta holli ɓiira ɗum lanni. Golle lanni. Si a faala heɓu, si a faala accu ɗo. E, ame e hoore men ma few. Kono mi gollugol. Ina ta golle am kudi. Sa feƴƴa ɗum no nana foññe ko. Moftorde jooni ko wulla. Awere boobo yafeeji. Oyo nden no wulla sukuru ko won wullande ko suru ɓay Allah okkoraa ɗum ɓiɗɗo. Allah okkoraa lan tanga suru ɗum ɗum ɗo toro Allah, Allah okkoron ɓiɗɗo. Yaa ko wullugo fii moodi makko no yalti golle. Ɓay jooni alaa ko yaw mettoya. Awa ɗin mbuuɗi ɗon, ɗin mbuuɗi ɗon, ɗum ɗon kañum. Hannde kadi ko fula waawi jottude en fof ko en remay. En remay aawen ɗo, ɗo si Allaahu lan ɗon jaɓi. Yetto mo e maɓɓe, e fuɗɗito gollugol. Ɓiɗɗo am o hewti e juuɗe neene mum si Allaahu lan ɗon jaɓi. Kono few. Anda daro tum baafal ngal baafal, sa kadi a yewti ngal baafal. Si mi ari, si mi weƴƴima bantu. Ay ba hak, ko ɗum ka daro magam. Na ko wona ma ɗum ɗo wonata. To ko wona ma wona tala. Ko wona ma si. Ɗum ni problème, ɗum problème ni, ay ko wona ɗum. Ko ɗum waɗi? Ko ɗum waɗi? Tedduɗa ñande mi yurma, ko dañande mo ɗo Allah yurma.